Alpha. Rasta quitte Sénégal. Goɗɗo majjata ka annduno. Ɓe ay gutay ɗum se. Aye wono e duuɓi ten. Sa arti ɗo anndi a majjitay. Même pas, ɓay ko no lotisi. Yolata yeggitugol. Kono no way. La sala. Habbi. Dalanda. Dalanda. Naam. Ari. Oɗo ko gorejo amin. Madame on. Ça va? Ça va bien. Marsude. Madame Diallo. Ono won newde nuureede ɗo? Eyi, ko minen woni newde. Ko ñande fusi. Monsieur Hamza. Awa, oɗon mbe doyde. Awa, salli. Waɗi ko ɗon doyde. Nala ga? Jam tun. Awa. Newno noon le ton? Awa, jam tun yettude. On tampaali ka voyage? Non, non, tampaaka. Awa. Ɗo gorejo anni ko minen hokki la pay ko yakay miɗe welduno ha. Mais o voyage no neeɓi ko ɗe balɗe ɗo o arta. Ah, ok, ok. Awa, jooni min lan nder ga nani? Ok, ok. Ayo, nayi gore ka. Nayi gore de. Jooni mi jaɓi ɗon nayi gore. Mi wonta e gore ɗe balɗe. On to ɗum. Non, non, ɗe balɗe ɗum. Ala wonde gore, Allah kadi mi artima déjà. A wi ɗo ɓen ɗum. Mais a wawi soggude. Ayi de. Manake o. Alpha Balan jooni. Mi ndaara so tawi ko ɓuuɓi no ka firgo mi addana ma yara ka. A yaray goy, surtout ka nguleyni ɗo. Ok. Kono way reedu. Baba, ya, ranki ko hôpital jooni. Alaa ma tante ne fota fota. Non, non. C'est bon comme ça. Mais no ɓe haalnama. Combien de semaine heddi? Tawi ñiiɗon koy. Ah, ko ɗum gaso ya ña hettumiɗen ka. Mi annda taw deɓɓa ko haa ɓe paara taw karne de. E noon? Ɓe mbaari Allah ɗo. E noon, hay ɗa anndi ko lebbi jelu wonduɗa e. Ɗum ɗon la hannde. Onon ɗa anndi ɗa woni ko a dro. E gaso de kañum. Tawi gaso e jelu. Weddi kon ɗo, ɗan ko. Laarata. A supprime de ɗo photo ji am min e Hamza. Hamza? Hamza on bo? Jombunoɗo lan o. Niya. Ko ɗo jombuno ma? Ko jombunoɗo. Ko on ɗum? Ko gorejo an ni? Hamza? Abi. Oɗo? Hay talan ko oɗo hoore ma ko wan ma ɗo fof. Est-ce que a juumani? Oɗo, oɗo. Oɗo ko minen janɗiɗi, ko minen fijidi. Ɗo cause. Est-ce que a faya? Ndaari o photo taw. Faya mo anndanɗa ma ko minen janɗiɗi, minen fijidi. Hamza. Non, ay tala Hamza est capable de ça. Ko Hamza waɗi ma ɗum ɗo fof? Ko Hamza. Ɗanɗi ɗiɗi o, ko goonga ɗanɗi ɗiɗi o ɗo. Min ma ça fait deux fois la yaade ko makko. O haalni la sa fii makko, min kay mi annda ko an. Ah, min mi marɗi. Hamza ko minen fijidi, minen waɗi. Ko Hamza waɗi ma ko, ko waɗi ma ɗo fof? Ko Hamza. Ah, min garoyaagal amen ngal bon tawi woni. Eh, habbola mi haalna ma Alpha, taya toon dey. Taya to woni honno? Taya toon memmina toon kadi problème. Alan anndi on mo wonɗa tawoyde ɗo toon ko honno waɗi. Taya toon. Hamza an anndi mo moƴƴo, ɓanɗa Hamza yona hannde Hamza mi tawi. Non, non, mais min noon mi. Non, non, mi e Hamza ma mi laaɓondira fii ɗum ɗo. Accu Alpha taya toon fii Allah. Hannde kadi photoji o yaari. Mi jooɗike mo suudu haa mi ronki. Haade no weelaa ɗum feeti feewi. Konto. Mama? Oui, kon rewnoɗaa, la miijo ɗo ni fiima. E ngeenaange no wuli. A miijo ɗo ni fiima, min tun miɗo jooɗii ɗo. Miɗo weelaa ɗo haa feeti feewi. Eh, ɗon ɗo mama nelan ɗum ɗa, ila weelaa, ila joyti souci-ji, mi hawataama haalande. La yawnoo ka hôpital ka docteur jo. An a yaggaani yawgol ka docteur jo haa jooni? Hey. Aw. Ko wuuri en kon fof? Mi haalna ma noon mama. Wonaa on docteur jo e de, waɗa ko fof docteur jo noon. Eyo. Ko docteur jo goɗɗo goo mi ɗaɓɓi spécial. Awa ɗum moƴƴi. Fii yo mi heɓu ɓiɗɗo noon. Hara ko soobee sotte, wonaa heɓi heɓaali de, heɓinkinugol ngol alaa to. Mi faala reedude tigi tigi. Ko ɗum woni soobee. Mi jibina mo, mi jogitoo mo ɗo. Ko ɗum woni soobee. Mi faala fewndo. Ko ɗum boy woni soobe o. Parce que sa yi oɗa debbo no doga, no suuɗo, no yawta, ko tawde min mi joytaki. Parce que a yii Hamza jooni. Nden ñande lanndino ko ɗo e walle combien de mille? Hay wona 1 million, na 2 millions ma nanta. 300 000 mi lanndi. 300 000, ɗum ko anndanɗaa hoore ma ko coggu parfum ma tun. O wii lan ala. Déjà, ay o jaabanori lan non, o mettinana sa déjà. Ye? Mi ngal ɗum woni taw mi watama sifanaade. Ye? Ok, déjà min anndi min numa. Problème fii ɗin mbuuɗi suudu. Ɗum ko reedu am. Min hay si mi waalike mi ɗaantaako. Mi alaa ñaamude mi haara. Min goɗɗo okka goɗɗo haa para. Yilto inna mi ñawla. Koye okka ɗon noon kadi koye woni. Fof ko an. Fof ko an. Fof ko min comme honno? Comme honno? Goɗɗo okka neene ma mbuuɗi, kopenjo ma okka neene ma mbuuɗi. Daro kadi ngannana mo fii ɗin inna mo ko ñamaande. Okka jatta mama koye okka ɗo woni. Ko e ma o yi, ko e gite ma ɗen o yi. Ko ɗum so lande ma mbuuɗi. Ko an, ko e ma an o yi. Wona an ɗiɗo jokkondiri? Min ko min ɗiɗo jokkondiri. Wona min heɓu ma? Ko an heɓi lan. Ok, mo mari droit landagol lan mbuuɗi, ƴettugol lan mbuuɗi. Mama. Aray ɗo ɗon. Ronka mo donkinde ɗum. Mama on, alaa ko mi waawani on hay fus. Mi yennata o, mi piyata o, mi watta mo hay fus. Si mo ɓurdi lan, mo ɓuri lan mbuuɗi, ɓuri lan doole, ɓuri lan ɗi 9, 10. Ɗum ko hari ɗum. Si mi ukkike e makko o gayni fiyan, kono mi gerata. Ɗum ko hari ɗum. Hari ɗum o ɓurno ma. Gorko e debbo fotata doole. Ko hari ɗum o ɓurno ma. Hannde nayi mo ka kaso. Hi? Kono ɓay, kono wata hasu inde kaso, annan kala si tawi naton fokkutuɗa. He, si mi yehi a yahay. Hombo min? Mi yiɗɗima ko a ɓiɗɗo am, kam mi fokkiti o mi yeccatama. Ni wonɗo wadde traitement fii yo mi ƴettu reedu, ko mi yiyata e prison e ndi nguleendi. He, nene ma ne ya kaso wona e jam. Hi? Kono an fenɗo mama tan ma on a perdi tan déjà. An naw yi? Ah, mi perdi tan. Min fenɗo ko mi jiwno. Ko mi faalaɗo fuɗɗitade aduna on. Si aduna an on boni, ara aduna ma on boni, ɓa ko mi woni nene ma. Ko mi woni fii ma on. Mi yahay go e chaque fois mi ndaara ma sa yi. Ah, kono mi ala problème. Mi tawaka e ɗi noon piiji. C'est bon. An on miɗo anndi ka wonanɗa lan ɗon. Ene ɓe karamokkoɓe ɓe wawata fi affaire ɓiɗɗo on, ndaara ka lekki ɓale. Ɓe annda. Mama! Ko ɗum de mi haali, ɓe annda. Mo ɗaccu kunilana karamokkojo gooto mi ndaara so waɗana la lekki ɓe lekki mi ndaara so wona ene problème an na problème ma. Hi? Jaka heɓa ɓiɗɗo wona gaño ma. Hombo woni gaño ma, mama? Min? An. Honto mi woni gaño ma? A yiɗa lan fes. Kono ala problème. Comme no ay ɗo? Ça va bien. C'est bien. Ko min noddu ma. Hannde Hamza goɗo ma. O arno ɗo. Ɓe lanndi mo fii si tawi woni ko honno haa jooni, si tawi mo woni ko wonno ɗon. O cousin jam mo tawnoɗaa ɗo e nde. Woni no faalaa lan jombude. Ɓen noddi ɗo Hamza. O ari hannde kadi alaa ko ɗumannaaki ɗo, mo jonniti lan jooni ma. Ɓaawo jonniti lan haa timmi trois fois. So mi jibini oɗo goo, Alpha Jokko. Ye? Kono wata hawji. Hamza kon ko innata ɗon on seydi dewgal heɗi hakkunde mon ni naati ɗo yaltiri ɗo. Wata tewto. Pisse ɗanɗo goo. Kanko woni ko almo. Ka ɗanɗo ko leydi joyi kala dewgal helaali hakkunde mon. Min de. Lanɗo. Wata hawji. Ñande goo fof moƴƴe. Dewgal helaali hakkunde mon. Pisse o ɓooɓo ko ɓooɓo makko. A faami? Hamza ɓeyda yeddude e makko. Lanɗo falji. Ko falji rek. Wa o yewtude o. O alaa ma jaɓande, alaa lan jaɓande, alaa jaɓande nena, alaa ɗumannaade e fus. Kaw tippi ɗon haa jooni mo ɗo. Eyi, ko ɓe ngalde okkeran ɗum ɓeyda yeddude e makko. A nani? Ɓeyda yeddude e makko. Dewgal helaali hakkunde mon. Pisse o ɓooɓo ɗanɗo ko ɓooɓo. Ka. Jooni. Hattimi. Lan anndi, lan anndi, ɗanndi, lan anndi kono. Hamza waɗa ɗum koy. Ça va aller. Ɓe natti ɓen mi wa. Mbiyɗa yiɗi mi yiɗa e mbari en nan. Ah, mi ɗowtaali ma nan. Allah. Oui. Way Hajja. Hakkunde ma e Allah Hajja, en neene gooto, baaba gooto, en ndu wooturu moynuɗe. Tawa ɗa waawi lan selde fii aasi. Hi? Way, kombo. Hi? Mi weltanaaki ma few Hajja. No wona woniri wo ko Ko woni hakkunde men ko laɓi wata sendo geɓal koye nene goto, baaba goto. Bonsoir, monsieur. Abbilan taw. Ça va? Ça va, alhamdulillah. Ono. Ça va. Ok. Honto Dalanda? Ari joɗɗa. Joɗɗo ko Dala. Honto Dalanda? Acci taw hakke, may joɗagol accama. An ka hombo? Na wawi ƴiwo ka ƴiwɗa ara darɗa ka damala. Min nama ya joni na jottari na honto Dalanda. Dalanda awa ko ɓeyngu a sa anda. Ko an woni anda. Dalanda ko ɓeyngu ma walla ɓeyngu ma. Min haaju an ala hen. Mi landi mo honto Dalanda. Ko non mi landi ma. E point ni tiré. Ou bien honto Dalanda. Ou bien nene makko honto ɓe woni. Nene ko fala yide quoi. Mon frère. Dalanda ala. Awa Dalanda ala ka jom siko ɗum. Kono an, an mboɗa woni hoore ma ne. Kono wolɗa an. Eh? Kono woni ɗum. Arɗo songon Dalanda, Dalanda. Ka ko Dalanda ko ɗum. Voilà, ko ɗum. Nene ɓe. Na fe go, muñagol ngo min. Merci. Desiraɓe are. Mi naga muñagol ngol. Ko musidɗo mon ni? O, mi anda o. Quoi? Mi anda o few. Quoi? Hari min tan jota kono ko mata mi joɗo quoi. Ma, sa woni akilan he. Maria he. E bi ti andi taw sa wona neno, neno pati to taw. Wiɗa on. Ko mbo andu? On mbo andi. Acci hakke siraɓe. Ɗum na haala mon ni, ko haala min ni. Ko min mo faala yaɓade. Awa gasina. Ko wiya ɗum dara. Oh, je m'excuse, pardon. Ko on ngarta ka suudu an sonkugol. Non, ok, ok, y a pas de souci. Honno min haalanno ma? Mi wino ma kam yiɗe wo a yaay ka. Mi sa na haala he ko konka. Kon pardon. O mi anda o, ko mi anda ko jeera. Eyo. Mi anda ko fewri. Tan ko ɗum waɗi ko jokki. Honno windi ɗo? Maria Diallo. Transfert. Honno windi ɗo? Ko a woni Souleymane, ko a woni Souleymane. Mi woni Souleymane. Souleymane ko ɗo ko resumi. Souleymane Diallo ko naɓani Maria Diallo 300 000. Oɗo kam woni. Dalanda. Ɗum si an ardani Dalanda mbuuɗi. Avant tout d'abord, accidin. Dalanda. Mi ko copine am. Esiraɓe. Dalanda ko copine am. C'est pas normal. Esiraɓe, kedduɗo ko ni wonde ko. Ko bandiji ɗin ni ka yaade. Kere, taw innan, taw innan ko bandiji. Yo no fala fasade. Fan. Tawi kadi laamu no fof haɓo. Wowli. Wowli taw ko wowli. Parce que ɗum ɗo laaɓay. Ɗum ɗo laaɓay. Ono ko goɗɗo haala mo annda, Israël. Ɗum ko ɓe. Kamɓe ɗiɗi. Plainte. Ok. C'est pas mon problème. Wo acti hakke taw kadi. Acti hakke taw faamodiren. Si Allah faamodiren. Ko honɗum woni hakkunde ma e Dalanda? Dalanda. Min ko min wonno ko fawti ɓe hirande soƴƴaare. Location ka suudu maɓɓe ko min woni ko yoɓata. C'est pas possible. Ay non, min fanno ko adda ka galle ma, kono mi tawa ko ma mi hoyta. Parce que ka ɓe yaltano, mi yaa so muññaaki tan, kon on motono kite mo. Kon on moto alba kite ma, eh. Tata ita, teddino mo quoi. Min ko mi fawti ɓe hirande soƴƴaare. Ko mi woni ko fawti ɓe. O acci ko woni wo, o ƴetti Dalanda hokkiti ma. Yilti kadi, mbuuɗi an ɗin, ɓe yilti, min haldi. An e Dalanda on seeda e mi jomba ma. Honɗum? Ko ɗum woni ko min haldi, ko ɓe, ko addi ɓe kama ɗo, ko an nokku ma, ko ƴettugo kon, joytiɗa kon. Ɓe, ko ɗum woni golle maɓɓe. Hannde ɓe ɗo, janngo ɓe ɗa, faɗɗi janngo ɓe to. O noon, plainte o ko mi jonni ɓe ɗo, ko anndi si ɓe yaali hannde kikiɗe janngo ko pick-up soore aranta ɓe galle ma. Te si ɓe anndo a yahan a yaani. Non, ɓe heɓta to. Heɓta ɓe galle ma. Min ni, ɓe yahay. Ay ɓe, ko itti ɓe ka maɓɓe, addi ɓe ka ma ɗo. Ko ɓaati ɓe ñawli lam, min ni ɓe yoɓay lam. Ko ɗum itti ɓe ka maɓɓe to addi ɓe ka ma ɗo. Ay min bañaɗo mi de. Ɓe njaaki min. Mi sokama 6 mois hilanda prison fii ɓe. Sabu amin sukuma. Ko sabu on sokila? Ko an sokki hoore ma. Ah, mi sokki hoore am. Ko an sokki hoore ma. Ah, ok. Mi jaabaaki ma gila fuɗɗa wonde, kono mi jaaba. Ok. A hokkam ko ɗiɗɗa koy. Donc, hiɗon anndi ɗam? E winndi no siñuɗen. O numéro ma. E winndi no siñuɗen ko ñamaande. E siraaɓe. A hokkam. E siraaɓe. O mi toraaki mo, ko kanko wonno anndude mi hoyno jomba. E siraaɓe, ɗum no ko hakkunde mon. E siraaɓe, hakkunde mon e Allah. Tekka ɗo Allah joni ɓiɗɗo mon on. Ɗon soomode makko yo kelo kadi ka yaha siraaɓe. In ɗo, ino ɗo woni. Ko fenata o mawɗinira. Nani, o faala bonnude dewgal ngal, woto tewto. Woto tewto. Ñande goo, Dalanda waynaaki ma hino yaade ɓeya. Wini gela. Ka maɓɓe, menen woni ko ɗon woni ko min waali. Ka suudu maɓɓe. No suka ko a weltere. E siraaɓe. E siraaɓe, min ñande bimbi ɓe, ɓe Allah hollu ma ɓe, ɓe feewa. Min ko mi andama. Geɗe gerte ɗe fof, min on mi yeeyi. Geɗe gerte ɗe fof, si ɓe nootaaki hen hannde ka tribunal. Kono an ko a bandijo, ko a weltere. Janngo, ko pick-up aranta baaba. Grand, naam, hewta toon. Min kon to fondement. Si ɗon faala, yehe. So yahaali ko wallahi billahi ko min tigi naɓata on déposa. So kala police o ɓe noddi on, ko min tigi ƴettata on ɗo, tumbo ɓe oto naɓa e siraaɓe. No siraaɓe hersinii la. Feƴƴe ɗon e siraaɓe. Ko honno waawɗon jombi Dalanda? Newno no mo yo kelo ka yaasi. Hano ɗo ɓurgon ɓeyngu am. Ɓurgon ɓeyngu am e siraaɓe, han o yalta ɗo. Ɓurgon ɓeyngu am e siraaɓe. O tewtoto fenaade o, ko bandijo mo nanta ngayuri. Ayo plainte. Ayo plainte mo liɓuɗon. So faala hotte o kisa. Si ɗon faala, et puis mi haalna on piw gooto. Tawi ko min hooro ko yaltingol on e kaso. O ñola e kaso e siraaɓe. O ñola e, parce que men ɗo wela gerande. Ah, a si haala nanno. A si haala, hannde miɗo ninsi. On katike haa mi yehi jonniti Asi. Taka ɗon anndi ko neɗɗo bonɗo e siraaɓe. Ko bonɗo e siraaɓe. Siraaɓe hewti toon hakkunde men. An kono mi faala. Hakkunde men hewti toon. Hannde police arata ɗo fayde naɓora lam. Hewti toon. Mawɓe piiji mon ɗin, feƴƴere woni e siraaɓe. Hari mi anndaali. Ko min ni. Mbiyaa ɗum yaade ɗi. Yahe. Yahe. Ko wakkili ke wakkili. Yahe. Alaa problème. Gasi. No wakkili min. Gasi. Ye. Debbo o suka ɗo ko wirtereejo aduna, ndaari ko suka fawimi. Hersa aduna e wirtere. Allahu akbar. Hannde mi anndaa hay yeddo ko yaasi. Mi kadi mi. Min fii Hamza no ŋaggani lan. Fii Hamza no ŋaggani mi. Kono noon gasi, alhamdulillahi rabbil alamin. Min on mi jaɓi. Allah waɗi o jonnitiima e hoore jam. O waynodiri e hoore jam. Inchallahu rabbi, si tawi woni Allah jonnitiima an kadi hoore ma e jam moƴƴa. Boobo ma o heɓi duuɓi 2. Si Allah waɗi ko jiwo, hiɗon waawi wonde. Si Allah waɗi ko gorko, so o heɓi duuɓi 2 walla hitaande lebbi 6 sah, a jontay mo tun Hamza. Jontaa mo baa makko, o wonda e makko ton, mi hokkitira mo. Te min sah hannde kay, naa ko ɗum. Si tawi tun woni ɗo Allah jontiima e hoore jam moƴƴa, ƴetto ko mi watta Alpha. Alpha denɗam ma. Kisa ɓutta. Aɗa hetta ɓiɗɗo mum, on hetta hoore ma. Aɗa ni. De. Yimɓe si ɓe wondata, ɓe tampondir ko ɓurti. Yo. Ɗum ɗo. Mi wolantira toujours, min a ittu hakkille ma e Hamza. O yiɗaama. Min nene, mi ittino hakkille e Hamza. Awa, gasi, awa. Si Allah jontiima hoore ma e jam moƴƴere, waɗu ka hoore ma, si a jibini, si neeɓi haa boobo ma, sa wonde makko hitaande duuɓi 2. Hino woodi toon woɓɓe sah hay ɓe muynata, hatta ɓe wuura. A faami? Sa yi hay ɗum ɗo hatta ko mi waɗanta ɗum, ko fii ɓay miɗa anndi a jaɓoyta. Si naa ɗum o jibintino tun, mi watta mo e juuɗe ben makko. O ne'a mo toon. Kono sa anndi ko mi heɓi ɗum, mi dankoto, tewta. Hay sa dankoto ɗum, mi haalnii ma. Ko wonduɗa e makko o ɓurta hitaande. Si heɓi faway ɗon ko lebbi 6, mi jonta mo baam makko. Mi ƴetta ma, mi hokkitira. A waawata wontude ɗo e hoore an hannde kadi. No waɗ ɗum ɗo ka hakkille ma. Eewa. Wa, Hamza. Dari ɗo. Kono na waɗa ɗo va-et-vient bo sa ɗo wa. Dawa. Min la yaltuno yehi ndarugo ko morala, ko a fala nde hoore an sakkinde. Ko to mi. Est-ce que ɗa anndi? Police ari ɗo naɓi nene. La ilaha illallah. Ko honno nene waɗi haa police ari naɓi mo? An hiɗa waawi wonde ɗo Hamza hakkunde ma e Allah. A jogitiiɗo huunde, jogitiiɗo relation, dewla, hane nan nate. Ko honno waawiɗan? Ko honno waawiɗan taala ɗum ɗon? An ɓay naa feetuɗo an kadi. Jokkita ɓen ɗo yaade, wonta ka nder galle ɗo. Si naa ɗum ɓaawo nena, mi wawata wonde ka nder galle ɗo. Yaala ni waɗi. Ka duppi taw, happi. Addu ɗum ɗon fof taw. Ko e honɗum e problème neene ma wonno? Min mi anndaa honɗum e problème ɓe woni. Honɗum dogini neene ma ka maɓɓe addi ɗo? Kono neene ma ka mon addi ɗo? Neenan ko fii honɗum iwi ka makko ari ɗo, ko fii wallitagol la reedu an ndun. Acci hakke. Keɗiɗaa ma on non. Honɗum? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hamza. Hamza, mi accanaali mo ɗum ɗo non haa yeeso Allah. Min Dalanda. A daraade daroɗaa accusé lan. Ko hombo yi'uɗaa jombaaɗo Mari Kele? Ko hombo naati ɗum ka noppi ma? Eh, fermi. A sikkude min kon boobo. A sikkude min ko min huuɗaaɗo kadi ka sikkude hakkille mi yarirta. Suun ko on ɗum ma.